سلم، ثم سلم على النبي on woni tefnoowo winde. يا رب سلم، ثم سلم على النبي on woni tefnoowo winde. Allahu tagi tago o ɓurni Ɗaha, tagaka hono ma ɓurɗo winde. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, Anndu Diine Maaɗa, Fedde Heblo Sukaaɓe Afrik. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere. Feeñjay ɓattaake binndaaɗo naasaande 21 Mbooy, hitaande 2024. Ɓatakuuji men fahati koye taarihaaji annabaaɓe. En njetti joomi men, tagɗo en, konnuɗo en hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sababu woodeede men e o duniya. En njetti, en njaari halifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jokli winndere, hettiyankooɓe yewtere Buuɗal Yurmeende, jaaynde Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe. Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée e diaspora o kala. Min calmini on, min juurima on, min duwanima on, min ñaagima mon duwaaw. En mbi alhamdulillahi rabbil alamina. En jetti Allah. O subaka alhamisa, en pini, eɗen celli. Onon nami mbiyen mbaɗon pini. So on pini tan, alhamdulillah, yo Allah rokku men ñallude jam. Dañen jam, nde tawno jam woni kala. Sa dañi jam e ɓernde ma, a dañi jam e ma. Neɗɗo, sa dañi jam e nder ma, hakkunde ma e ɓernde ma, sa dañi hen jam, a dañi jam e joom suudu ma walla joom galle ma, a dañi jam e nder galle ma, a dañi jam e hoddiɓe ma, a dañi jam e leegal ma, e leydi ma, e kala ɗo gonɗa, yettu Allah, alhamdulillah. A alɗi, nde tawno ko ɗum woni ngalu. Jam woni ngalu. Sabu jam so ala, Fulɓe mbi jama juuletaake, tene kadi haydara ala ko wawi laatade. Yo a ɓeydan men jam, bi jaahi annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Ceerno Haali Abdoullahi Sy, mi salminima, mi juurimama, mi mbara fini, alhamdulillah, bisimilla maɗa. Noddande nde waɗi, mi duwanimama ko gowɗa duwanade mi ko kala, mi duwanimama hono ɗum, nde Allah ɓeydata cellal ngal hattan, nurɗina gandal ngal ya Rabbi. En calmini jinnaɓe men tedduɓe, aɓe calminma, ɓe juuroma. Abou Baydi Kaw, galle ma, ɓesgu ma, enɗam ma, wuro ma kala mi salmini dow inde maɗa. Ko nonne kadi to wudduruɗo en calmini Horsi Fati, mawɗo debbo korsuɗo cembuɗo e dow inde ma, en calmini wuddurunaɓe kala. Kono kadi to Tiggere Wela Kosam en calmini Coumba Abdoul Ba e dendagal yiɗɓe goggo e yaadi mum kala e dow inde ma, en calmini Tiggere naɓe kala, en juurima ɗumen. Kono kadi sikki ala, hande o teddinirɗen yewtere nde ko denɗiraɓe men. Denɗiraɓe men, taw kadi ko denɗiraɓe ɓiɓɓe Kaw en. Ko ɓeɗe teddinirɗen nde ɗo hen yewtere nde tawno denɗi men Ceerno Daouda Alhassane Sarr, mo gownɗen yanade e kala saaha so eɗen mbaɗa yewtere nde ɗo henna. Hande koɗɗo toon to Saare Gonga, tawi ɗon hande o to aljanna, ene jaɓɓodira e Urul Ayni en, en acci ga hen Punoy Ba yewende. Punoy Ba, min calminima, min juurimama, min duwanimama kadi ha hande. Kono alhamdulillah, Dawuda e moƴƴere mum nana aljanna, en yaray ɗi kasuji ɓurɗi belɗi yarde. Yo Allah ɓoyne toon, ya Rabbi. Ceerno Khalidou, mi salminima, mi juurimama, mi ñaguimama duwaw, mi wima assalamu aleykum wa rahmatullah. Bisimilla maɗa, calmina bandiraɓe seydi Sy. Adama ile kiñano dandama Nuhu sabu ɓerɗo winde. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seydi Sarr, mi salmitimama, mi weltanimama no fewi. Mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof. Mi ñaguima Allah yo kisal Allah e weluya mum e ndenka mum won e ma. Jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere. Alhamdulillahi rabbil alamin. Min jetti Allah no fewi. Allah artiri en ɗo wawde addande en kadi jewte ɗe gownoɗen addude ngam dusundirde e bandiraɓe meɗen. En calmini dendagal julɗo ɗo woni. Alhamdulillah. Kono en gardini e ɗin calminali jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna. En dewni hen ceerno men, jinnaɗo men, sehil men, jewtidiɗo men, cirlidiɗo meɗen, Alhaji Ceerno Mahmoudou Belli Mbaye. Ñaguima Allah, yo Allah junnu gurdam makko, Allah lowo mo cellal. Yo Allah sellin mo, yo Allah sembin mo. En calmini ɓesgu o fof, en duwima kamɓe ne nde Allah dusirta ɓe sembe muɗum e cellal. Caggal ɗum, en calmini Ceerno Khalil Mbaye, ko kaw men, ko sehil men. En calmini giɗi men Ceerno Abdallahi Seydi Mbaye. Ceerno Ahmed Tidiane Sakho, en calmini ɗum. En calmini kaw Moustapha. En calmini Ceerno Mahmoudou Ly. En calmini Ceerno Ousmane Nia. En calminimo kadi, en duwanimomo. En nanino hande wonno inde Allah ne sakkimo ɓiɗɗo. En ñaguima Allah, yo Allah wurno, waɗa hen barke. Yo Allah mawnin inde. Yo Allah waɗmo barkinɗo, waɗa mo dewo Allah, jokkowo en ɗam, debintoɗo sunnaji Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Allah waɗa mo, mo barke mum sari yaaji, wonande bandum en e woɓɓe kala. En calmini Sala Soñan, en beltanimomo no fewi e golle makko payodinde. Yo Allah yommo moƴƴere. Kono en calmini joom galle makko. En calmini kadi Jaari Soñan, kamɓe kala en ñaguima Allah, yo Allah hokkuɓe sagoji maɓɓe. En calmini Haw Konte, giɗo meɗen, sehil men, taw kadi ko bani men debbo, taw kadi ko mesalal leñol ñotowo. Ko ɗon calminɗen Ceerno Gaynde Diago, yo Allah yoɓe moƴƴere. Ndaw ko deeƴi, ndaw ko heewi jam, ndaw ko rewata Allah, ndaw ko suusi jama. Ella makko tan kay ko geɗel gotel. Mi yettinta noon, kanko mo andi, hawo no andi. En calmini Baba Moussa, kanko e sohna Aïcha to, en calminiɓe. Kono en calmini Ceerno Yahaya Guissé, kanko e sohna Gedda Seydi Guissé, mi salmini on. En calmini denɗam Seydi Ndiaye, tanum Ceerno Ahmadou Boyinaji, sohna Salmata. Kono en calmini jibinaɗo, en mbimo Seydi Diop. No dendiraɓe ɓe fof, mi salminiɓe toon. Ceerno Ifra Karfa Sow, mi salminima no fewi. Mi salmini sohna Hawwa e sohna Fadimata gonɗo to. Kamɓe fof mbeɗa salminaɓe. Seyni Karfa Sow e sohna Aissa Soumaré, mi salmini on. Ceerno Samba Gangue, mi salminima an e sohna Khadijatou Dia. Ceerno Baya Thiam, mi salminima no fewi, kono mi salmini sohna Aissatou Ndiaye, Seydi Ndiaye. Mawɗo Soda Konte, mi salminima, kono mi salmini Ceerno Sharif Mbodj. Mi salmini banam debbo mo ganduɗa ko banum debbo kadi Annabi Yusuf Sira Gakou. Ceerno Ahmad Sy, mi salminima Seydi Sy. Mi salmini joom suudam sohna Fadimata e sukaɓe kala. Kono en calmini Baba Samba Gueye e nen Manguel Gueye, kono mi salmini Sohna Ramata Banam debbo. En calmini yiɗɓe men e sehilaɓe men, kono en calmini gardiɗo dental yiɗɓe ceerno Khalid Abdoulaye Sy. En nanni hen heddiɓe kala, Ifra Hama Sala. Seydi Ndiaye, mi salminima no fewi. Mi ñaganimama Allah moƴƴere. Kono mi salmini kadi banam debbo, giɗam, sehilam, hono Khady Diallo, taweteɗo to Espagne. En calmini dendagal julɗo ɗo woni. Banam debbo Rouguiata Sall, ha to Belgique, mi salminima no fewi. Mi salmini baɗamo joom galle ma. To gonɗon foof yo jaam Allah wone moon. Seydi Sarr, mi artira e ma konngol, ciftina en to jaranno ɗen e on saaha, jokken golle. Seydi Sy, a jarama, golle ma jooɗi peewi. Ɓe calminɗa ɓe kala e dow ɗemɗe maɓɓe. Mi salmitimama, mi juurimama, ko duwaniɗaɓe ko mi wi amina. Kamɓene kadi ɓe duwanima hono ɗum e ko ɓuuri ɗum. Haade men arde yewtere men, eɗen jogui bandiraɗo debbo goto, o jeeya ko leydi Togo, o wiyete ko Sakinatu, ko jibinande Togo. O jokkodiri e men noon, omo yiɗi wadde laahgal ko fate banggue omo majjira giɗo makko, sehil makko, naatɗo e makko mo yiɗi, mo wonduno leydi Gabon to Libreville, ene wiyetuno Rougui Silla, walla ne wiye Rouguiatou Silla. Rouguiatou Silla noon ne jogui funeɓe Alsane Al Husseini, kono ne jogui kadi ɓiɗɗo debbo keccuɗo Alsane Al Husseini wiye Khadidiatou. Nene makko ko opérateur économique mawɗo wonno ɗon ɗo Libreville ɗo, artino to Dakar, laamorgo leydi Sénégal. Kanko Rouguiatou Silla noon, bam makko wiyeteno ko Al Husseini, ne joguino funere wiye Alsane, ɓen ko sernaɓe mawɓe e nder Dakar gonno. Kono kadi ɓe majjodiri, kono on yeehi États-Unis de Amérique, iwi Gabon fayi toon, jooɗoyi toon. Dumunna waɗi noon, téléphone makko majjirimo, ɓe majjodiri, guila nande ɓe jiitanti en, on nafimo nafgol manngol. Kanko ne hannde o wonko wawani hoore makko, omo yiɗi anndude ɗon ɗo heedi, o ƴeewa so tawi omo wawi nafde on no fotiri kala. On Rouguiatou Silla noon, tawitande États-Unis de Amérique, mo sifa mo cifimi o, kala ɗo mbawɗa wonde, saɗa heɗo nde ɗo henna yewtere, an sohna Rouguiatou Silla, jokkodira e 77 492 77 52. Alhamdulillah, ko moƴƴere tan, yettude Allah. Kono kadi ceerno Khalid mi arde, mboɗo ɓennin ɗo ɓattaki seeɗa. Nde tawno yewtere nde ko yewtere message uji. Eɗen mbasiyo yimɓe tan yoɓe tinno ko fate leñam leñamagu. Kala ko neɗɗo ne haala hen, yo tinno haala hen, ko ene ɓeyda jaam, ko ene ɓeyda suturo, ko ene ɓeyda yidde, ko ene ɓeyda gilli. Nde tawno leyɗele men fof ko neɗɗo gooto. So en ceerndi koye men tan en ceertat. So en ceerti en gonta hawru. Ha teenti noon, onon suɓaaɓe, oɗon liggono leydi. Neɗɗo sa natti jeyde hoore ma, sabu so tawi wonti ko leydi yoɓan ma, liggontoɗa ko leydi, ko wayno ministre, walla président, walla député, walla directeur, walla mbawɗon fof, caggal tan koye l'état liggorɗa hankadi ni, ko l'état yoɓan ma, firti ko leydi le yoɓana. État ko enen goni état, enen pop. An a natti waade min, a natti waade no goɗɗo. Firti hankadi ko an a woni ɓiɗɗo leydi pop no woruno. Hay so ngol ɗo leñol jaltuɗa, a woni hankadi ɓiɗɗo leydi fof. Ɓayda woni ɓiɗɗo leydi fof noon, a wonat jontaɗo ndentoɗa woni konnguɗi. Woni konnguɗi ɗi gaddata tan, sa renaki, a addat caɗele mawɗe no fewi, sabu hankadi ko an jaɓi oɗon poste wonde ɓiɗɗo leydi ndi ngana. Taw jiida e oɗo henna, kañum ala kala ko jiinde e l'état, kañum ko l'état, kono ala ko l'état ande mum, wuuri koye poste mum e doole mum, on jeeyi ɗemgal mum, no yiɗi fof waɗa, no yiɗi fof haala, tesketaki. Kono an kaalowo e nokku gooto, Sénégal fof nana, walla Mauritanie fof nana, walla Mali fof nana, walla Gambie ka, walla Guinée fof nana, an il faut mbaɗa cultivé, ganda ko kalɗa, ganda ɗo kalta. Ɗum ne kadi ko gueɗe balloje no feewi, no feewi. Sabu hannde polémique o ne heewi ha tenti e nder leydi men ndiɗo henna Sénégal. Ceerno Khalid Abdoullahi Sy, gonɗen koye Annabi Ibrahima. Ɓe gaddi Annabi Ibrahima e jeese yimɓe kala, ɗum ko caggal nde o wiiɓe ko wiiɓe ko, e caggal kadi nde o waɗi deweteɗi maɓɓe ɗi, ko waɗi ɗumen ko. Ceerno Khalid, bisimilla maɗa. Seydi Sarr, mi salmitimama, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. To gonɗa fof, mi ñaguima Allah, yo kisal Allah e nden kamum won e ma. A jarama no feewi. To mbiɗa ɗo, ko ɗon tigui jaranno ɗen. Wallahi ko ɗon jarannoɗen. Joni noon ɓe gandi e Ibrahima, sibi o waɗiɓe ko muusi. Kamɓe Allaji maɓɓe ɗi ɗo tolnino e maɓɓe ɗo. E kadi no ɗi mbayi hewde ni. E kadi no ɗi pewnira ni. E kadi kanŋe mo ɗi pewnira o. Aduna maɓɓe pop ɓe dokkuno ɗum ko ɗiɗo Allaji bonɗi. Joni noon Ibrahima ari waɗiɗi no waɗiɗi ni. E hoddiro Allah ɗum muusiɓe mettiɓe ha yetti nokku. Joni noon kamɓe ne ɗen ɗon metta woppani ɓe ha ɓe jiɗi huɓɓude jeyge ɓe duppa Ibrahima. Joni noon e hoddiro Allah ɓe jiɗi duppude Ibrahima. Hankkadi ɓe ngala haaju so wona on ɗon haaju. Wiyama noon binoɗo yo Ibrahima duppe o ko Namaruza ɓi Kana'an. Namaruz jibin ɗum ko Kana'an, hakkunde Namaruz e Annabi Nuhu ko yimɓe joyo lombi ɗon. Jibinimo kanko ko Kana'an, jibini Kana'an. Ko Sanharib jibini on ko Namaruz goɗɗo, jibini on ko Kawsu, jibini on ko Hisam. Eyi. Ɓeɗo lombi hakkunde makko e Nuhu. Asko makko kadi addi goɗɗum taw fotani e ɓeɗo yimɓe ko lombi hakkunde makko e Nuhu. Kono ngoɗo asko kadi ne tawa. E on saha wiyama ko oɗo Namaruza wi yo duppe kanko Annabi Ibrahima. Won konngol wi ala, wona on wi yo duppe. Ko gorko goto ne jeeya Faris. Ko on wi yo duppe. On wiyete ko Haynub. Ɓe mbi ko on wi yo Annabi Ibrahima duppe. Sababu o wi yo Annabi Ibrahima duppe noon, ko Ibrahima golliɓe golle coofɗe. Kamɓe ne duppude neɗɗo jeeya koye golle coofɗe, ɓe jopto ɗum Ibrahima. Ɗum noon Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saha jokken golle. Ceerno Khalidou Abdoullahi Sy ɗo gonɗen ɗo hen nayi Baba Annabi Ibrahima. E ɓeɗo hen heferɓe rewoɓe deweteɗi maɓɓe ɗi ganduɗa naftataɓe. Aɗa andi aduna o jannguɗo e jirliɗo, aɓe jerodira gandal taw ko on jirliɗo jaɓɗo wittude mo wona guddiɗo hakkude golle e galle. So Allah waɗima a yeehi woni leyɗele, sa woni hakkude golle e galle tan, gandal ma famɗat, a dañat haalis noon, ma ha galleji daña ko ñamɗa, kono gandal ma famɗat. Kono sa ruttima e wittude e loskude tan, ma yi ko heewi, so tawi ka kulɗo Allah ɓeyduma, so tawi a wona kulɗo Allah kadi no feewi, oñma, walla nanuma e goɗɗum. Ko wayno Asie, eɗen jogui musidɓe nan toon, calminen Mamadou Diop, an e galle ma kala. Ko kalɗen ɗo henna e ɗiɗo deweteɗi ko, elle ma wi ko hande ɓuuri fattude aduna o, ceerno Khalid. Nde tawno ene jogui woni leƴƴi hande, saabu aduna o foof so tawi woni ko milliard uji 8 to banggue rewoɓe Allah, julɓe, ɓe gonata ko hedde milliard uji 2 e ko fawi, to banggue Isa yankoɓe ɓe gona milliard uji 3 e ko fawi. Kono to banggue ɓe ngala diine, ndewata ko kecce ɓuuri hewde e aduna o, ceerno Khalid. Ɓen noon kala mahɗo galle mum ha yooɗi, mahat hono ɗiɗo sanamuji waɗa ɗon, ko ɗon sujjata, ɗon waɗata ñamde, ɗon joƴƴinta, ɗon ɗaɓɓata duwaw, ɗon waɗata foof. Ene Europe o, ne wone Afrique, ne wone Asie, ne wone partout. Ɗum noon ne moƴƴi kadi yimɓe ɓe, ɓe gandine ɗum no feewi. Mamadou Diop, min calmini, min calmini dendagal Asie naɓe kala, kono kadi Mouhamadou Ibrahima Gambi, ha toon to Sine, Nema Diawane, min calmini on. Ceerno Khali Abdoullahi Sy, ɓe panditima duppude Annabi Ibrahima, caggal heɓde ɓe gacce e haalande Ibrahima sifa deweteɗi maɓɓe ɗi, no foti laabi ngari walla no foti laabi kaali e ɓen yaltinɓe miijo kanko Ibrahima yo duppi. Seydi Sarr, mi salmitimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. To gonɗa fof mi ñaguima Allah ya won e jaam. Alhamdulillah. Eyyi, no mbimami ni, sa yi ɓe jiiɗi duppude Annabi Ibrahima, kamɓe ɓeɗo jasɓe. Hikma mo ɓe jiiɗi duppirde Annabi Ibrahima o, ɓe cuɓori yidde duppude mo, ko ha ɓe mbawa waddude mo wona façon, taw ko façon cofɗo. Nde won noon Ibrahima hersiniɓe. So yimɓe ƴetti gurdam mumen fof, totti Allah mumen, sa ari a itti on ɗon Allah, a heeli ɗum, a sari ɗum, a sarkiti ɗum, a hersiniɓe. Kadi o waɗi Allaji ɗi ko golle cofɗe, o watti ɗumen ko peccitte peccitte. Joni noon kamɓe ɓe jiiɗi nde ɓe joftoto e Ibrahima e golle cofɗe ɗe Ibrahima waɗi ɗe, e waɗi ɓe ɗe. Ko ɗum ɓe jiiɗi, ɗum addani ɓe yidde duppude Annabi Ibrahima. Kanko noon jamirnoɗo yo Ibrahima duppe o. Won konngol wi, en kaali joni joni. Won konngol wi ko Namaruza bun Kana'an. Ko on yamiri yo Ibrahima duppe. Won konngol wi wona Namaruza yamiri. Yamiri ko gorko goto mo ganduɗa ko Faris naajo, ko Faris o jeeya. O wiyete ko Haynub. Haynub oɗo wiyama ko on yamiri, on addi nde ɗo feere. Taw noon ɓe ndendi goto fof ne adda feere. Ɗo ɓe kujjodiranno e makko ɗo kanko Ibrahima, eɓe kalda e makko. Ha ɓe jettoyi to ɓe jettoyi ɗo. Ɓe donki dañde hujja e makko. O liɓi ɓe. Holko waɗi oɗon ndewa ko nanata ɓayde mbiɗon wawa jabade on. Ɓe gandi e makko. Caggal ɗum kanko o yeehi. Ɓe goni noon e haaldude holno mbaɗeten oɗo. Joni en goppire mo ni tan. Oɗo wiye mbaɗen mo ndani. Oɗo wiye mbaɗen mo ndani. Oɗo wiye mbaɗen mo ndani. Ni tan ɓe goori, goto fof ne adda feere, goto fof ne adda feere, aw goto fof ne adda feere. So ɓe mbi nden no moƴƴi, so goɗɗo addi wonde kadi, ɓe gabbito hen. Ha oɗo addi nde ɗo feere, ɓe mbi hankkadin ko ɗo haaɗi, nde ɗo feere kam ala ko ɓuri nde. Ɓe pelliti wiide eɓe duppa Annabi Ibrahima. Kono duppa gadduɗo feere nde o, on kam Allah waɗi leydi moɗi ɗum. On kam nene nder leydi, leydi moɗi ɗum. Ko noon halkori kañum. Ɗum noon Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. Ceerno Khalidou Abdoulahi Sy, on gadduɗo feere nde leydi moɗimo. Ene wawi ma en garto e makko so haaji jomiraɗo ɗo e yeeso. Ayi ngal ɗo pellital ngal ɓe ƴetti yidde duppude Ibrahima. Ceerno Khalidou ko feere bonde ɓe ƴetti ɗo henna. Ɓe nanngodiri, ɓe mbi yoɓe mballu deweteɗi maɓɓe. Hol haqilantagal ngal ɓe ƴetti, mbele wawde kay wadde sifa lebte ɓurɗe musde no ɓe jiiɗi duppirde Ibrahima. Seydi Sarr, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi. En calmini kaw Yahaya, kono en calmini Baba Sildu Mbodj, mawɗo moƴƴo o, yo Allah junnu gurdam. A jarama, mi weltanimama no feewi, Seydi Sarr. Joni noon ɓe pelliti duppude Annabi Ibrahima e wiide maɓɓe. Nde ɓe ndendi, kamɓe fof ɓe ndendini peeje maɓɓe, ɓe kawri e Ibrahima yo duppe. Ɓe ngadi ko yaade taw ɓe nangoyi Ibrahima. Nde ɓe nangoyi Ibrahima, ɓe ngaddi ɗum, ɓe nanni ɗum e nokku suudu, ɓe cohi toon Ibrahima. Ɓe mahi huunde way kono huɓeere ni, wiyetaake suudu kam, si wi ina mawni no feewi. Kono ko annama suudu woturu, kono ko mawndu, ene mawni sanne. Ko huɓere tan. Nde ɓe mahi ɗum, ɓe mahi ɗum koye wuro woto, ene wiye Kawsi. Ɓe jeehi ko ha e ngon wuro, taw eɓe cohi to Ibrahima, eɓe ndumbi ɗum e suudu, ene soka wawa yaltude. Ɓe ngari e ngoɗo wuro wiyeten ko Kawsi, ko ɗo henna ɓe mahi suudu ndu. Kono les to ko dooru maaru. Ɓe ngasi ha luggiɗi, ɓe ngayni kadi ɓe mahi ɓale ha towi dow. Caggal ɗum ɓe ndendini leɗɗe. Kala façon leɗɗe mo miijiɗa, ɓe teeni, ɓe ngaddi, ɓe njuppi hen. Won konngol wi, nde ɓe tuggi tende, ha nde ɓe kuɓɓi jeenge nge, ko lewru hawri. Ñande fo nde pini ɓe ndawat. Won konngol wi, ala, ɓe teeni fodde lebbi tati deggondirɗi, eɓe teena, eɓe njuppa, e ɗo Ibrahima jogori weddeede ɗo, tawni huɓɓa jeenge. Hankadi, kala pinɗo e nder wuro maɓɓe he, gorko hen, e debbo hen, suka hen, e mawɗo hen, ala ko woni haaju mum so wona mi yaha mi teenoya, mi adda mi weddo e to Ibrahima jogori duppeede ɗo. Ɗum tan woni haaju maɓɓe. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sa'a, jokken golle. Ceerno Khalid Abdoullahi Sy, seyɗaane naatiiɓe no feewi, nde tawno ko seyɗineeji komtannooɓe, kadi ko seyɗineeji naattanno e Allahji maɓɓe ɗi, ɓe njiya e nder gite maɓɓe, ɗin ne ɓosa, ɗin ne mbarkina ɓe, ɗin ne ndeena ɓe, taw ko seyɗineeji ngoni e hoomtude ɓe, woto ɓe njiide ko Ibrahima haalanta ɓe ko. Ceerno Khalidou, ngal ɗo mooɓondiral, moni kala no yaltirine teenoya. Ngal pellital, hannde so tawi hono maggal dañaama e nder dente julɓe hannde, sen njingiiɗo juma, o gasat jooni. So en njingiiɗo jama, o gasat jooni. Sen njingiiɗo école, o gasat jooni. Sen njingiiɗo suudu safara, gasat jooni. Sen ndi ñoolaɗo wuro, ndeysaan, ala doole, so ndungu ari, huɓere mum ko jogori yande, ala mahooɓe, sen njingi ɗum, huɓere mum feewat jooni, kala ko njinguɗen feewat jooni. So gese moƴƴe, so huunde moƴƴere, so en njingi tan feewat. Dañen liberté to bannge waawde waawande koye men, taw koye posuji men njalti. Sabu ɗo jooni to ngonɗen ɗo, o addi 20, o addi 20, addi 20, addi 20 tan, haa timmi 20,000, ma dañ ko woni. So dañi ko woni tan, ma waaw naftude neɗɗo. O uddita boutique mawɗo e wuro he, o jooɗo mo yeeya, o dañira ɗon Allah, enen dañiren Allah, mbasen ɗaminaren haydara. Ene weeɓi. Ceerno Khalidou, eskey, moni kala ene teenoya. Allahu akbar. Ladde nana gas. Moni kala nan teenoya ngam yidde yo Ibrahima duppi. Ibrahima ko cukalel, ko teewe ƴiƴam woni mum, ɗeɗo leɗɗe teeneteɗe kala, metti keewide. Ceerno Khalidou, holko ɓe kuni, e holko ɓe kunoto ɗon ɗo ɓe teenoto ɗo, Ceerno Khalidou? Seydi Sarr, mi weltanimama no feewi. En calmini Kaw Seydou ha to Gambi e cuddiɗo makko, en mbimo Seydi Lo. En calmini miñi men biyeteɗo Ibrahima Ba, ɓurɗo andirede Khalidou Polel ha to Gambi. Alhamdulillah. Seydi Sarr, e saha nde ɓe teenata, eɓe njiɗi huɓɓude ɓunndu to ɓe njiɗi weddaade Annabi Ibrahima ɗo. A yiyat gorko sellaani, omo leli, omo wondi e rafi makko. To wondi e rafi ɗo, o wiya, o wonda. O wonda, o wiya, "Wallahi, so tawi mi selli, mi dañi jam, min ne ma mi yah, mi rendina leɗɗe ko Ibrahima duppira." Kamɓe fof ko ɓe mettinɓe. O sellaani mo leli, o waawa hay batte. Kono noon o wiya, est-ce que Allah ina laaɗo mum, sallallahu alayhi wa sallam. O wiya, "Min de, so Allah, Somi dañi jam, mi selli, mami yaa mi rendina leɗɗe, mi adda mi yuppa e dooru maaru ɗo Ibrahima jogori duppeede ɗo. Ni o wiyata. Te o sellaani de, kono o haala ka ɗo haala. A yiyat debbo, Seydi Sarr, a yiyat debbo tan, o fina subaka, alaa ko woni haaju makko, so wonaa yaade, ƴeewoyde. So tawi o dañi leɗɗe, o adda yuppa. So dañaani, so o waawi soodde leɗɗe, o sooda leɗɗe, o adda yuppa e dooru maaru. To Annabi Ibrahima jogori weddeede ndu. A yiyat won e rewɓe, Seydi Sarr, ɓe njaha, ɓe mottoya. Ɓe mottoya haa heewa, nden moti falla ne heewi. Ɓe njeeyoya, ɓe cooda leɗɗe. Ko ɓe njeeyi ɗum ko, ɓe cooda leɗɗe, ɓe ngadda, ɓe njuppa e dooru maaru. Ibrahima jogori weddeede ndu, Seydi Sarr. Ko ni tan ɓe ngoori. Haa njiya gorko ene wasiyo, ene wiya so njii to leɗɗe soodete, min mbiɗa jogii kaalis, mbiɗa jogii ko sooda leɗɗe. Kaalane kam, njehen cooden ɗum, ngaren mbeddoɗen e dooru maaru to Ibrahima jogori duppeede ɗo. Nden noon hankadin, ko ni ɓe ngoori, ko ni ɓe ngoori, sen njaari biiɗo ko lewru wooturu ɓe teeni, haa ɓe timmini lewru ndu. So en njaari ko lebbi ɗiɗi ɓe teeni, haa lebbi tati, haa ɓe timmini lebbi tati ɗi, ko ni ɓe ngoori. Jooni noon ko ɓe njinnoo e dañde e leɗɗe ko ɓe dañji ɗum, dooru maaru ndu heewi. Ko ɗoon konngol arti e ma, Seydi Sarr, e on sahaa njokken golle. Ceerno Khalidou, ay pible, pille ɗe heefreɓe njogii e allaaji maɓɓe. Juulɗo so jogiima finde haa ɓuri ɓe, so wi lekki ɗoofo tan, lekki ɗoofoto. Sa ƴeewi heeferɓe Makka, pellital ɗi sanamuuji ɗi ɓe ndewanno, rufde ƴiiƴi maɓɓe e haɓeede ngam yiɗde danndude ɗum, sa miijiima, a tawat ɗum nde finde ko juulɗo foti jogaade haa ɓura ɗum to bannge Allah subhanahu wa taala. Ɗo won ko janngiten ko heewi. Sa yii neɗɗo jarani ɗum mottude fallaaji mum, mbele daña heen ko soodi leɗɗe, walla ñawɗo daaso haa sooda leɗɗe, wiya min mi waɗa heen, mbele mboɗo sella, walla mbeɗa daña ɗum. Sa ƴeewi, meere tagaani Allah subhanahu wa taala jangtanaade en ɗum, won ko jannginta enen juulɓe ɓe. Pille men ne poti mawnude e Allah haa ɓura kamɓe ɗo ɓe ndarinoo ɗo. Jaran ma aan ittude huunde mbaɗa e juma e jama, walla mbaɗa e duɗe janngirɗe walla goɗɗum. Walla a sellaani hannde mbiya min noon ngol ɗo dammuwol, mi hirsan ngol, mi rokka ngal ɗo duɗal, sukaaɓe almuɓe ñaama haa kaara. Hannde ndu ɗo lewru koorka ɓayde sukaaɓe tokosɓe, mbele mboɗo sella. Wallahi Allah sellinte. Allah sellinte sabu hollum? So tawi finde ma yettiima ɗoon. Neɗɗo sellinta ɗum ko gooŋɗingol mum e ko ngumɗa ko, taw ko goonga, goonga e maaɗa. Wonno aɓe ngumi ko ɓe ngumi ko, ɓe njaatiraani caggal. Enen noon juulɓe, mbaaɗen ko enen eɗen heen, en ngalaa heen. Eɗen njiɗi wonde heen, en ngonaani heen. Jeese ɗiɗi ɗeɓata waade kono sifa naafigaagal. Ko huunde hulɓiniinde. Ceerno Khalidou Abdoullahi Sy, ɓe ngayni lemminde lemmoodu maɓɓe ndu ɓe teeni haa heewi. Hol kuccam maɓɓe jooni? Seydi Sarr, mi salmitimaama, mi weltanimaama no feewi. To ngonɗaa fof, mi ñaagiima Allah ya won e jam. Amiin ya Rabbi. Huunde mawnde de. En calminii ɗo henne musidɓe men moƴƴuɓe, ɓe ngannduɗaa jeyaa ko to wuro men Nayi. En ngardini heen Khalidou Ly, en ndewni heen heddiiɓe fof, yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. Seydi Sarr, ɓe ndenndini ko ɓe njinnoo renndinde ko, taw kaa ɗo ngaska njaajka ka ɓe ngasi, kadi ɓe caggal ɗum, nde ɓe ngasni asde e saraaji toni ngaska ka, ɓe mahi ɗoon, ɓe mahi ɗoon ɓale haa ɓale ɗe toowi. Jooni noon ko toon ɓe mbeddotoo Ibrahima e wiyde maɓɓe e anniya maɓɓe. Jooni noon, ko ɓe mahi ko noon ne yaaji, kono kala bannge e maadi he to bannge nder to, ɓe mbaɗi heen leɗɗe haa heewi. So a naati toon, Way kono huɓeere mawnde ni, kono alaa cuuɗi, ko suudu wooturu. Jooni noon, fof waddi leɗɗe, ɓe kuɓɓi leɗɗe ɗe. Ɓe kuɓɓi kala bannge. Jeynge nge jabdi laawol gootol leɗɗe ɗe, leɗɗe ɗe fof ƴetti. Jeynge nge huɓɓi, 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 huɓɓi haa satti kubbugol. Jeynge nge nge heewi doole. No nge heewri doole ni, nge heewi doole haa so tawi ndiwri ene diwanno, ene weeyo. No diwirta ni so tawi yehi haa lombiima hakkunde jeynge nge e asmaan tan, kala no ndiwri ndi towri, ndi saamat, Allah e jeynge nge wulde. Kala ko diwi, lombi hakkunde jeynge nge ɗon huɓɓanoonge to ɓe njinnoo weddaade Annabi Ibrahima ɗo. Kala ko lombi hakkunde ngeen ɗon jeynge e asmaan o, teɓɓitto saama. Sabaabu o ko cattugol no jeynge nge huɓɓiri ni. Nge huɓɓi, nge lewlewti, nge heewi doole, nge wuli jaw, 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 haa satti, gulgol ngol satti. Ko ɗum waɗi sabaabu kala ko wirti hakkunde jeynge nge e kammu, koko saamata. Allah e jeynge nge wulde. Wadde noon, ɓe kebliima, ɓe keblaniima Ibrahima no feewi. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sahaa, njokken golle. Eskey, ɗum de, Ceerno Khalid, alaa ko jarnaani ɓe. Ko ɓe pondi heen fof. Jeynge haa faya dow, haa ngannduɗaa ɗum ɗo henna kam heddoto jooni. Ko holno ɓe njogori weddoraade heen Ibrahima? Ko ɓe mboni feere faade Ibrahima tan ngam wiyeede naamndoɗe mawɗo o ligguɗo jammbere e hoƴƴude mum o, so wonaa kañum ferti tokoson kon e mette muɗum faade makkon. Ceerno Khalidou, ɓe noddi yo ɓe mballu allaaji maɓɓe, ɓe kuɓɓi jeynge haa fayi dow no foti balɗe, jeynge huɓɓi, hade maɓɓe weddaade heen Ibrahima, e holno ɓe mbeddoriimo heen, Ceerno Khalidou? Seydi Sarr, mi salmitimaama laawol gonngol, mi weltanimaama no feewi. A jaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere. En calminii ɗo en Ceerno Jaambaaro, en mbii mo Seydi Caam, yo Allah yoɓ mo moƴƴere. E hoddiro Allah e baawɗe mum, Ceerno Abdullahi Sarr. Nden noon hankadin jeynge nge huɓɓi. Hankadin ɓe ɗacci jeynge nge ine huɓɓa. Nde ɓe kuɓɓi jeynge nge nde, ɓe ɗacci jeynge nge fodde balɗe jeeɗiɗi, jeynge nge ine huɓɓa, Seydi Sarr. Balɗe jeeɗiɗi ɓe ɗacci jeynge nge ine huɓɓa. Haa hankadin ɓe nganndi kala leggal gonnongal toon jaɓi jeynge nge. Kono ɗo nge huɓɓi balɗe jeeɗiɗi ɗo, kala ñalawma garɗo e ley ko ñande heen nge ɓuri wulde. Heddi hankadin ɓe mbii ngaddoyen mo hankadin mbeddoɗen mo heen. Subhanallah. Ɓe njiɗi addoyde Ibrahima ɓe mbeddo e jeynge he. Ɓe njehi ɓe ngaddoyii mo, Seydi Sarr. Ɓe ngaddi mo hankadin haa o ɓatti, kono ɓe ndonki anndude holno ɓe mbaɗata haa ɓe mbeddoo mo e jeynge he. Anndi mi haalniima, nde ɓe ngasi ngaska ka, ɓe maha ɓale, taw ɓe taarni ɗeen ɗoon ɓale, ko fodde e tonndu ngaska ka no haaɗiri ni. Ɓe mbaɗaani heen damal, ɓe mahi haa toowi. Jeynge enen nder, kamɓe haɓene boowal. Jooni noon ɓe ndonki anndude noon ɓe mbeddortoo mo heen, te kadi ene toowi. Eɓe mbadda e peeje, eɓe ƴeewa holno ɓe mbatta haa ɓe mbeddoo Ibrahima e ngeeɗo jeynge. Ɓe miiji haa ɓe tampi, ɓe ndiisnondiri haa ɓe tampi, ɓe ndonki anndude holno ɓe mbatta haa ɓe mbeddoo oɗo Ibrahima e ngeeɗo jeynge. O wiya mbaɗen ni, o wiya mbaɗen ni, ƴeewen to ngabbuɗen, toŋten mo, mbeddoɗen mo. Nde wonde ɓale ɗe ine toowi, Kamɓe kay ɓe jiiɗi tan so beddimomo toon, o maaya toon, o heddo toon taw o yaltata. Joni noon ɓe mbaddi e peeje, ɓe donki andude holno ɓe mbaɗata. Caggal ɗum ko Iblisa ari tawi ɓe ɗon. Omo jogii mbaadi gorko mawɗo, baɗɗo fayida. Kanko Iblisa ko kanko ari, kuɗaaɗo Allah, mo Allah huɗi. Kuɗaaɗo e aduna, kuɗaaɗo laakhara. Ko on ari holliɓe nde ɗo feere. Ɗum noon Seydi Sarr ko ɗo yewtere men haɗata hannde. Inchallah. Inchallahu taala, so Allah hokken hawrude e janngo, jokken qissa Annabi Ibrahima. Inchallahu Rabbi. Mi salminima, mi salmini galle o, mi salmini jinnaɓe men ɓe. Maɓe nan, inchallah. Mi salmini kala taweteɗo ɗon. Kono mi salmini dendagal julɗo ɗo woni. Mi duwanima ɗum, en ñaguima Allah. Yo Allah hebbine men ndenka. Yo Allah udditan en hakkillaji men ɗi, o loowa toon faama muya to bangge dewe Allah. Amina ya Rabbi. Yo Allah hokku en famde dewe Allah, Allah hokku en rewde Allah, Allah hokku en jaɓanede ko ndewɗen Allah, Allah barjita en e aduna, Allah wele en, o nanna en e weliyo makko janngo lahara. Yo Allah junnu gurnameje ɗe, yo Allah low en cellal, yo Allah muñan en ko juuti, yo Allah wat barke e ko jibina, yo Allah hokken ñande barkeji ɓesguji men. Kala julɗo ɗo woni, en ñaguima Allah, yo Allah waɗan mo noon. Barke Annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Barke lewru Allah teddundu ndu, yo Allah moƴƴan julɓe fof. Yo Allah moƴƴinan ɓe geɗe maɓɓe. Yo Allah moƴƴin ɓe, yo Allah moƴƴan ɓe, yo Allah moƴƴin geɗe maɓɓe. En duwanima julɗo fof ɗo woni, en ɗaɓɓiriɓe kadi du'aw kamɓe fof. Seydi Sarr, mi duwanimama. Hankadi ko ngonomami duwanade. Nde Allah hokkanma sago ma e aduna, Allah junna gurdam ɗam, Allah barkina ɓesgu ngu, Allah hokkuma ñamde e barke maɓɓe ko juuti, ko juuti, ko juuti. Ala ko gasata kono yo Allah junnu. Amina ya rabbal alamin. Jarama. Ko jiɗɗa tawa ne nafma, yo Allah newnu. Amina ya A yiɗa kono ne nafma, yo Allah newnu. Aɗa yiɗi nafatama, yo Allah woɗɗine. Amina ya rabbal alamin. Allah tan andi ko moƴƴantoma. Mi ñaguima Allah, yo Allah waɗane. Barke Annabi men tedduɗo, barke oɗo ñalngu moƴƴo, barke Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Alayhi wa sallam. Noon mi accuma, so Allah jaɓi, ha Allah hokken hawrude e janngo, e on saaha jokken qissa Annabi Ibrahima. A jarama, musidɗo ma, giɗo ma, sehil ma, Khalid Abdoullahi Sy. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ثم سلم على النبي on woni defanowo winde. Allahu tagi tago o ɓurni daha, taga ka hono ma ɓurɗo winde. Allahu tagi tago o ɓurni daha, taga ka hono ma ɓurɗo winde. Yimoɓe golle nayo dengame jama jibinede ɓurɗo winde. Ceerno Khalidou Abdoullahi Sy, a jarama. Nayo dengame. Yo Allah yoɓe moƴƴere. Du'a mon duwiɗa o, mi wi amina ya rabbi. Allah subhanahu wa ta'ala ne jaabo du'a o. Sabu woni Allah ne jaabo du'a o. Nde pinɗa kala, aɗa softi, ɓernde ma ne feeri, ala ko musma, aɗa teeyi, aɗa deeƴi, a ala fitina, a ala ngoƴa, ɓernde ma hiɓɓani, ɓernde ma faaɗani, a ala musiba, a ala fitina, a ala mo gañanɗa, a ala mo miijanɗa miijo bongo. Alhamdulillah, ko duwaw. Nde pinɗa kala aɗa welti, aɗa weyti. No Allah waɗirma ni aɗa weltori noon, ko yettude Allah ceyaama. Yo Allah yoɓe moƴƴere. Du'aaw naatata koye neɗɗo, sooro e ƴiiƴam neɗɗo o, o safra neɗɗo o. Du'aaw safrata ko neɗɗo. Du'aaw wuurtinta ko neɗɗo. Du'aaw wontinta ko neɗɗo. Nde tawno juulɗo yamira ko yo duwo. Allah yamiri ko yen noddu ɗum. Ceerno Haali, a jaaraama, yo Allah yo moƴƴere. Ko nduwiɗa, nduwaniɗa min, nduwaniɗa julɓe ko kala, minen fof min ndenti, min nduwanimama ko ɓuri ɗum. Ya Rabbi, yo Allah waɗane ɗum. Jaaraama seydi Sy. Est-ce que musidɓe tedduɓe, on keɗima o tarih hakkunde Annabi Ibrahima e ɓeɗe hen hefreɓe, kadi ko ƴiƴam makko, ko enɗam makko, sabu bam makko jeeya koye gandiji mawɗi ɗi, ko ɓeyde pewji nde feere. Ene jogori weddade mo e jeyge, fonge dani waade ni hulɓinade musidɓe tedduɓe. Neɗɗo ne boni, ɓi Adama ne boni, ɓi Adama so felti wadde hunde ene boni. Ɗum ɗo e dabare poti. Yaade to dabrowo, bonnude dewgal kaari, walla bonnude hakkude kaari e kaari, walla bonnanam nawlam o, walla bonnanam oɗo hen, walla ubbanam ubbere woto gaynude ma hadde galle makko, walla woto dañ fandare makko, walla yo bitiki o bon, walla woto dañ kayitaji, an e ɓe poti. An e ɓe poti bonande. Kala bonnowo gurdam neɗɗo, an e ɓe poti. Kala bonnowo gurdam neɗɗo, an e ɓe poti. Kala neɗɗo jiɗanɗo neɗɗo bone, e bonande, e nuskere, an e ɓe poti. Ko jiɗɗa fof gona. Kala neɗɗo mo jiɗanɗa bonande e nuskere, wiyanima, waɗanima, te ɓuri hewde kañum nafanma, an e ɓe poti. Allah noon, ko Allah wiyete. Allah ɗanotako, Allah gongata, Allah ne laara kala. Yo Allah reen, yo Allah suur, yo Allah ɓeydu ndenka. En mbi hande teddinirɗen ɗum ko denɗiraɓe men, woni Dawoud Alhassane Sarr, koɗɗo e joomum, taweteɗo hande to aljanna. Alhamdulillahi, urul ayni ene taari ɗum, ene yara e weeruji, kala ko yiɗi, diwe e ñaɓɓele kala. Taare Gueno, a ɗacci ga hen punoy, jaadiɗoma, jewtiɗoma. Alhamdulillah, debbo moƴƴo, duusɗoma, duusirma yidde e korsa. Alhamdulillahi rabbil alamin, Allah mi salminima sohna Punoy Ba. Ɗon calminɗen denɗi men, Rougui Alassane Sarr, mboɗo yelonoma gorko de, gonmi koye yelanadema gorko. Taw ko gorko, bawɗo artirde ma no moƴƴi, ɗum tan woni an denɗirago hakkude meɗen. Ko ɗo calminɗen deedi men, nonne kadi denɗi men, sohna Jariyata Alassane Sarr, e Oumar Alassane Sarr, e Issa Alassane Sarr, ɓiye ko denɗiraɓe men to banggue baaba. Kono ma en jaaha to Garli, denɗiraɓe men kadi nan toon, Garli Rewo. Mi salminima onon fof e dow inde mawnam tedduɗo o, Fati Binta Alhamd, walla mi Fati Binta Keccel. Mi haala ɗon, mi fawa tan fof e dow maɗa. Ko heddi ko, koto Kawen to Wudduru, denɗiraɓe kala calminama. Musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo wonno yewtere men hande. Dande welde ñuñore nde ko musidɗo mon Ousmane Ly, gorko mo Dumga, tariha belɗo o ko musidɗo men ceerno Khali Abdoullahi Sy. To karallagal to ko musidɗo men Seydou Abouba, gorko mo Lusayba. Ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sarr. Ketki malaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe. Ɓurɗo winde, jettoɗe mbaɗani, bakan o kala kala, julen mo sabu mum, woodi winde, jettoɗe mbaɗani, ko tagɗo kala kala, julen mo sabu mum, woodi winde, holfo mo jiɗata, Allah yiɗama, gaña mo gañiɗa. O goɗɗo, aha, holfo mo jiɗata, Allah yiɗama, gaña mo gañiɗa. Wa sallam, holfo mo jiɗata, Allah yiɗama, gaña mo gañiɗa, ko ɓurɗo.